Maremu Soninko, assalamu alaikum. Xibaarun pawu ge mugunden xay, a ga gille xada radio Jowol Sarey. Lenkine août 11 ɲoy 2025, xibaaru Soninkan xanne. O ga xibaaru joppana xa dangandi noqu be, ken ni gilli jamaane ke yummanke ŋa a kagu ɲaxare ŋa a ga di Mariam Mohamed Fadel da, daaru nelle ke a kata telle tawe gilli sunku xoore be ga dabari gilli ke be ga ni gejin xanne ŋa, a ke be ga katta gilli jamaane ke noxo ŋa ma jamaane ke yummanke ŋa a ga da yamariye be kini gilli ke be ga katta tourisme kara ŋa. Yo ken cahuda ŋa ni ministre nka be ga sigi do gilli ke be ga ni jagunde a do tourisme xibaare xali hante ŋa yi, yenda ken cunku xoore dabari dono ŋa. Yo ken cahuda ŋa ni kuna i ga da digamu benu ko dono ŋa gilli ke be ga katta yamariye jamaane ke yummanke ŋa a ga ni Mohamed Cheikhul Ghazouani gilli ke be ga katta no hollaqe ŋuɲi gilli ke be ga katta tourisme kara ŋa jamaane ke noxondi. Ay ke be wona jokki do xibaaru benu go maxa gilli jamaane ke noxo ŋa. Mauritanie jamaane ke gilli ke be ga katta 15618, kuɲen daga gilli ke be ga ni i ga da concours be dabari ke be ga katta excellence kara ŋa. Yo ken concours kuna i da bangandi nanti a wa katta gilli ke be ga ni 71, 7174, gilli kunni lemnu benu ga da concours ke dabari. I ga katta gilli ke be ga ni première année collège ŋa. Yo ke be ga katta 3344, kunni élève nun ku xa benu i ga da concours ke dabari, i ga katta gilli ke be ga ni classe karagandi ŋa a ga ni lycée ŋa. Yo ken cahuda ŋa ni ministre nka be ga sigi do gilli ke be ga ni xarantugun nuku suronde ŋa a yamariye ŋa maxa a ga ni Yahya Bobo a ga da digame ŋutu kuna a kata telle gilli noqunu dantanto nan daga yaxaran xaraxu dabari gilli ke be ga katta i ga gollu ŋa a ga moxo be lemnu ku xa gadi gilli ke be ga katta i ga golɲa moxo be concours ke noxondi. Ay ke be o na jokki do concours nu benu ga jamaane ke noxondi gilli ke be ga katta 2025 xaranŋun noxondi. Yo ke be ga katta 76.000, ken ga ni élève nu benu ga daga bac ŋa i ga dabarni a ga ni complémentaire. Yo ken cahuda ŋa ni kuna i da bangandi nanti ke be ga ni 76.006, kuɲa ɲille na bac ŋa na hilla. Yo ken cahuda da bangandi ke be ga katta 41, ken ga ni gilli xaran noxunu benu i ga da wutu ku di ga katta na concours ke dabarni. Yo da bangandi kuna nanti 27, ken ni gilli jamaane ke noxo ɲa, gilli kalasunu 12, ken ni gilli Nouakchott yimme noxo ɲa di. Yo ken cahuda ŋa ni koni da bangandi nanti ku gollu kuna mi ga kati haqilen toxay moxo siri ku do lemnu ku i na concours ke dabari gilli ke be ga ni laxa hiya kamma moxo be ga n xawanta. O na xibaaru laqqen texene xa dangani gille ke be ga ni météo n karaŋe. Météo n karaŋa kuna i da bangandi soro benu ga sigi do gille ke be ga ni météo ke korosindeŋa. I da bangandi nanti gille daru dimanche ke ma lenki teneŋe ke arabaye kammu na texe gilli jamaane ke noxondi. Yo da bangandi kuna gilli noqunu benu ga ni gilli hawdunu ku hilli, a do gilli hawdunu ku hilli, hawdu sharqi a do hawdul qarbi, do Asaba, do Brakna, do Trarza, do Inchiri, a do Dakhlet Nouadhibou. I da bangandi nanti ku noqunu ya amen ta kori a na yi gilli dimanche ke ma lendin kotaŋa kammu ma ga kata texenen ku noqunu ya. Ku xibaaru a ni o ga di kitani mugundi xayi gilli xibaari deppu i ga gilla xada radio Jewol Sare i be ga ni xibaarun kinna xayi Mama Jara o watni xada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kunu fi amanillah.